ñu ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné Allah moƴƴo faabo en yo Allah moƴƴo suru en amin yo Allah yaafo en nga hormo lewru Ramadan yo yaafo bakutuji men yo ɓesdu arkisaji men nga hormo lewru Ramadan yo Allah sellin ɓalli men amin yo sellin diine men yo sellin hakkillaji men nga hormo lewru Ramadan yo Allah moƴƴo suru en amin yo suru ɓalli men amin yo fewnu diine men nga hormo saharu Ramadan an julɗo yawnu gimmoɗa te pecce jem o ñagoɗa ko Allah haali ñagoɗa nga hormo lewru Ramadan hade maɗa na juuloya fu darde yawnu juuloya ya wirdu anne ñagoɗa nga hormo lewru Ramadan fijirde hewde gustoya hay ɗoyɗi kewɗi gustoya hay bolle puuɗe fof ɗala nga hormo lewru Ramadan je julɗo noon o sakkoto julɗele kewɗe sakkoto ha jawdi mum ne sakkoto nga hormo lewru Ramadan waktu ya yawnu juuloya yo timmu yawnu juuloya yo futur yo geje juuloya nga hormo saharu Ramadan fajiriya yawnu ummaɗa hay tiso barne kaftoɗa ƴewtakko sanne joɗoɗa nga hormo lewru Ramadan artino accu ɗantagol yatino accu kartugol yatina accu toñcogol nga hormo lewru Ramadan lijoji fo ne gaccoya hay karte yawnu gaccoya je cukki yawnu ndumtoɗa nga hormo lewru Ramadan je julɗo korɗo toñata je julɗo korɗo ñowata nga hulde jomum accata nga hormo saharu Ramadan Qur'an sawawno jangoya sahorni no makettoya tafsiraji fo tawteɗa nga hormo lewru Ramadan sawawno yawno jangoya Qur'ana on de jangoya sika horimu kettoya tafsiraji galle Ramadan ɓure korko de pamoya fo ɓure ɗe ne pamoya hay julde jemmo cawroya nga hormo lewru Ramadan ɗum noon ko lewru Ramadan ɗum noon ko saharu Ramadan hilalu saharu Ramadan ko lewru ɓurɗo windere yo yaafo bakkutuji men amin yo ɓesdu arsuku men yo ɓesdu arkisaji men nga hormo saharu Ramadan sika toñamo jaafoɗa artikker yawnu gaccoya sika yennama ɗum goɗa nga hormo saharu Ramadan
yu Allah feewnu diine men amin yo feewnu diine men amin yo sellin bali men nga hormo lewru Ramadan yu Allah sellin bali men amin yo sellin diine men amin yo hakkillaji men nga hormo saaru Ramadan yu Allah feewnu lesdi men amin yo feewnu nokku men hoddiɓe men taariɓe en nga hormo saaru Ramadan yu ɓisdu arkisaji men yu yaafo bakutuji men amin yo talibaɓe men nga hormo saaru Ramadan yu Allah yaafo ɓesgu men yu Allah feewnu ɓesgu men ɓiɓɓe yo talibaɓe men hormo saaru Ramadan yu Allah feewnu ɓiɓɓe men yu feewnu talibaɓe men sohnaɓe men fo yiɗɓe en nga hormo saaru Ramadan ɗum noon ko lewru yaafuya ɗum noon ko haja hilalu tawbati haja hilalul jannati fihi miftahul jannati ɗum ɗon ko lewru tawbati saru hilalu tawbati ɗum noon ko lewru ummatin nabiyo khayru khalqi nelaɗo ɓurɗo windere ɗum noon ko lewru tubuya ɗum noon ko lewru yaafuya ɗum noon ko lewru fahmuya wondiɓe ɓurɗo ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct waaye ñu abonné pour ñu abonné